Musidɗo, a jaaraama. Jaaraama. Innde nden? Mamadou. Mamadou, ko honto Mamadou? Min ko Leeluma. Honto e Leeluma? Mamadou, ko honto e kamen? Leeluma. Honto e Leeluma? Leeluma Teliwel. Précisément Ɓulli. Ɓulli. Ɓulli woni. A musidɓe, haray si ɓe Leeluma no nder ton, ko musidɗo men ɗo, kamɓe Leeluma on Labe on, no manti noon ɓe Labe ɓen feƴƴinooɓe ɗo ɓen ko ɓe innanoo kon ka. Ene, ko honɗum sendi haaloowo e nanoowo? Haaloowo e nanayɗo. Ko ɗon non. Ko honɗum sendi ɓen ɗon ɗiɗo? Haalayɗo ko wowlayɗo. Nanoowo? Nanoowo ko nanirayɗo noppi ɗin. No waawno wonde, eɗa waawno waylitude ɗum ɗon kadi? A wowloowo e nanayɗo. Mais eɗa waawi haalde ko honɗum sendi ɓen ɗon ɗiɗo? Ko honɗum woni nanoowo? Honɗum woni nanoowo? Nanoowo ko nanayɗo jaɓa. Haaloowo? Haaloowo ko wowlayɗo nanane. Pular ngal a haalay ngal ka a nanay ngal? Pular ngal min mi nanay ngal. A haalay ngal kadi? Mi wowlay seeɗa. A faala gañaade 100 euros? 50-50. 50-50. Mi lanndo ma ɗo piiji seeɗaaji. Si tawi a anndi jaabande nden, ɗa mari 100 euros. Ka lanndal aranal. Ka ɗimmal ngal si a anndaali, hara ɗa mari 50 euros. Ɗa wakkili? Mila wakkili, milan e mum. Awa, ndaare musidɗo men on. Ka meɗen Lagine, ko karamoko ɓe windirta kon, ko honno innetee? Ko karamoko ɓe windirta kon. Ɗum ɗon ko karambol wiyetee. Karambol. Karambol ɗum ɗon. Karambol wiyetee. Ngol ka juƴƴetee ɗon. Ko honno innetee Pulaar? Ka alluwal windetee. Ha, na ka windetee ɗon, kangol juƴƴetee ɗon. Kangol juƴƴetee ɗon. Ko daha ngol ɓuɓɓindirtee. Eyi, ko daha ngol ɓuɓɓinirtee. Eyi. Mais ka daha ka wonta ɗon, ka anndi ko ɗum ma karambol kangal anndi ɓe juƴƴa karambol ngol, ɓe winda ka alluwal. Eyi. Ka daha ka wonta ɗon, ko honno innetee e Pulaar? Ii, ko ɗon. Si ɗa anndi ɗum ɗon, ɗa mari 100 euros. Mais attends taw, mi répondike question ji ɗiɗi ka. Eyi, ko lanndal ngal ko si anndugol taw, ɗa anndita ko honɗum woni karamoko, ɗa anndita ko honɗum woni karambol taw. Ɗum ɗon ko sama kala on non. Tigi tigi, lanndal ngal tigi tigi, ko daha ka wonta ɗon, ko honno innetee e Pulaar? Ko tiinde, ko honno ɗum wiyetee? Attends. Tiinde? Non, wonaa tiinde, wonaa tiinde de, attends. Ye, ɓe Leeluma ɓe haala. Attends. On tigi on. Eɗa anndi le enen ka meɗen le ɗuuɗa paykun kun naɓa ka janngana ko jannguɗo e mo janngaali. Ma winnduɗo e mo winndaali. E mo winndaali. Annda. Yejjiti. Ɗum ɗon. En darto e ñalaande goo. Darto e ñalaande goo. Awa hatta ɗo kala annduɗo wo ka karamokooɓe ɓen juƴƴata ɗo winnda. Ka daha ka wonta ɗon. Haray lan habbi, haala habbi jaabande makko nden. Si o jaabino ɗo heɓayno 50 euros, onon si on jaabike ɗo mari, oh non, si o jaabino heɓayno 100 euros, onon si on jaabike ɗo mari 50 euros. Haray en yiidi. Ok. Mawɗo, jaaraama. Jaaraama, bro. No welde? Alhamdulillah. Ko honto e kamen? E ko Guinée Bissau. Guinée Bissau. Yeah. Awa, si yimɓe Bissau no ga, haray ɓe hiwraama. Ko honno ɓe hiwrorta e haala Bissau? Haala Bissau. Ara ko Pulaar ka ko Kirol? Non, non, ara ko Kriol on. Kirol, mi waawa ma innde Kuma Kubo Ista. Awa, ara yimɓe Bissau ɓen on nani, min mi nanta Kriol ko kanko haali. Ɗa faala gañade 100 euros? Miɗo faala, bro. Original jigo, 50-50. All right. Ok, mi lanndoma ɗo piiji tan, si tawi a anndi ɗi, ɗa mari 100 euros on ko an jeyi. Ok. Si tawi noon a anndaali, haray a muññoto. Wa ben. Ok. Ka meɗen Fuuta. Eyi. Karamokooɓe ɓen. Eyi. Ko ɓe winndirta kon, ko honno innetee? Karambol. Karambol. Yeah. Ka karambol ngol juƴƴetee ɗon winndee, ko honno innetee? Ko ndaa. Ka ndaha ka wonta ɗon, honno innetee e Pulaar? E, a waawi innde pootiiru. Pootiiru wonaa Pulaar. E, koru. Horde ko ɓirirtee mawɗo. Maa ko yarirtee. E, honno? Anndi no woodi ka ndaha ka wonta ɗon, ɓe juƴƴa ɗon, ɓe winnda. No mari innde e Pulaar. Nara na e ko, na e wano ɗuyan ni. Na e beɗum, na e ɗuya. Non, mi faamaani, mi yejjiti. O inni ga wo beɗum, mi anndaa ɗum so nani. A anndaa honno innetee? Non, mi yejjiti no innetee. Ok. Kala annduɗo ko honno ka karamokooɓe ɓen watta ndaha kan ɗum juƴƴa si winnda ka alluwal. Hatta no mi haalira noon naane noon. Musidɗo, jaaraama. Jaaraama, no alaa toon? Ɗa e jam? Alhamdulillah. Innde nden? Ko Ismail. Ismaila, ko honto e kam Ismaila? Ko Mamou. Mamou. Ok. Awa, ɓe Mamou sino nder ga haray ɓe salminaama. Minen noon ɓe nan noon wooɓe Mamou ɓen. Ene Mamou tigi, tigi, tigi. Pulaar ngal ɓe haalay, ka ɓe nanay? Ko non, min nanay, min haalay. Ko honɗum sendi nanoowo e haaloowo? Nanoowo e haaloowo. Donc, nanoowo on, no waawa, hara o nanay ko haaltee kon, mais o waawataa haalde. Haaloowo on? Haaloowo on, o nanay, o waaway haalde kadi. Si tawi noon hara o noon o waawa haalde, o nantaa noon? O waawa haalude, hara o waawataa nande. Non, ɗon wawata wonde. Ismaila, a faala gagnade 100 euros? 1 million 5, 1 million 200 francs Guinée. Habbi taw memaɗi taw taw. A ɗo moƴƴi. A yiɗi ka? Mi yiɗi. Mi lantoma ɗo piiji tan. Si tawi a andi jabande nden, ko an jeyi. Awa. Ka, onno, ka meɗen. Karamokooɓe ɓen, ko ɓe windirta kon, ko honno innetee Pulaar? Ko ndaha. Ko windirtee kon. Ko windirtee kon ka, ko si ɓe windii ɓe gaynii? Non, ko windirtee kon. Ko honno innetee Pulaar? Ko aayaaje. Aayaaje, non, na ko windetee kon, ko windirtee kon mi lanndi. Ah, ko ndaha. Ko ndaha kan ɗum ƴettetee hibbee ka hoore alluwal? Ko ndaha e karambol. Ndaha e karambol. Ko honɗum adii? Ko karambol ngol adii taw. Karambol ngol ka wattee ɗon, ko honno innetee? Karambol ngol ka wattee ɗon? Ka juƴƴetee ɗon si windee, ko honno ɗon innetee? Ya, ɗon no huɗa. Tigi tigi on fii laɓɓinangol ma, ka ndaha ka wonta ɗon awa. Ka ndaha ka wonta ɗon. Ko honno innetee e Pulaar? Tundaare. Honɗum? Ka ndaha ka wattee ɗon. 100 euros gol. Ɓe maamo ɓe, mo mari 100 euros. Si o anndi ka ndaha ka wattee ɗon, mo mari 100 euros. Ɓay ɗum kadi mi wallu mo kadi goy. Ka ndaha ka wattee ɗon si, ça fait, si ɓe moƴƴini ndaha kan ka ɓe watta ka ɓe watta ka ɗon. A ƴetta karamol ngol ɓe juƴƴa ɗon ɓe winda ka alluwal. Ko honno innetee e Pulaar? Mi anndaa ɗum ɗon. A wakkilto perdugol 100 euros? Ah, on question ɗon ɗo jooni ara ɗuyta heddo 50.